Tano lan ɓiɗɗo mon jiwo, hara ko ɓiɗɗo mon reedu jiwo. On yalta juuɗe, adda ɗin mbuuɗi ka suudu mooɗon, inno ƴetton ndin ɗo yaw ñaaɗo ɗon ɗin ɗon, on waata woodi ɗum ɗon. Gasi. Ka, ɓay non Allah waɗi ko on bomɓe, ko on bomɓe, parce que kanko min kadi mi woola ɗa jogiiɗo woola ɓuri moƴƴe. Yaltay woni. A yaltay woni? Ah, mi yaltay woni. Ɗa e jam? Jam tun, ɗon e jam? Jam tun. On ari ɗo nodda Allah, konno? Mi sikkaano mi tawayɗa yaltude. Ma a yalti. Ɓayna mi fenu. Mi anndi dugulayaagal kun jiwo. Mi anndi dugulayaagal kun jiwo. Jakatiima ko poson. Jaa kun jiwo ko beppe. Mi a meltirta, fus nafataama sinaa ko ya hibbu. Kono sinaa Allah sali, min neene ma Jaara. Ii, mi jombante. Mi jombante ko fittana ma gonɗi. Woni ɗiɗo, woɓɓe so moodi maɓɓe maayi go'o, maayi ɗiɗi, ko tuma timmi tati wo. Tawa ɗum bone ma e seedideede. Ɗa nande, goɗɗum ko sadaka goɗɗum. Ta waɗu tana ma e seedideede few, o holli en dugulayaagal, en holla e mo goɗɗum, hara na dugulayaagal. Anndi neene mi yewtino, min ni on, mi faalaka on yeddugol, mais ko si ko jombugol ko famille am woni mi jaɓata. Terto. Sikke lan anndi ɗe ŋaƴƴiri ɗon, gore jam waɗama ɗum leɗɗe porto. On faami? Lan anndi sikke ko honno yaltuno. Ko yilti, sikke ko ñawɓe fayi mo quoi. Selu, sa sifike ko min sonjata. Terto. Mi inni min neene ma. Mi fittante gonɗi ko min wowli. A nande? Allah, Allah. Koko baaba laamaa jombuɗaa. E ngal koko neene laamaa jombata ko min yahata suɓa. Ɓiɓɓe kaawiraaɓe maa ɓen ton. Mi ronkataa mo jomba. A faami jaka dane ɓen na miran few ko poson. Ko poson. Mi jombante. Ay, la neene, ay, la. A nande? Joni ɓaawo mo. Aha. Har tun ɗon na ko famille. Ko ɗum mi faala. Accu tun jomba ko neene laamaa moodi Selu haala. Na daneejo ɗaɓɓeten ngal few. Ko no, jooni yewta fii ɗum ɗo neene, après. Parce que joom tawi on ka suudu, yewta, mais mi naɓora on hanka. Ella ala. Saaku maaro on ɗo kadi lanni. Na, la, jooni mi sooda. Awa. Mira, haray ko hollutugol ma ko fiitima ɗo. Ko ƴetti suusuuji ɗin o jaɓaa yoɓgol fende mo an. Haray non ɗum ɗon alaa ɗo. So yoɓaani buɗɗi ko ko sariya mi woni dartoyagol. Ɗum ɗon alaa ɗo few. Ine. Ko laabi jel min mi interdit suusu ɗo. Jaka on soomodino, on fuɗɗitike suusu on. Jooni non a problème yalti taw ko ɗum noddirton lan ɗo. Mi wiyaali to waɗu suusu ɗo, naa fii suusu mi joɗɗiniri on ɗo. Wala honɗum nanoton ko? Abi ko woni hooreejo? Ko mi woni hooreejo suusu on. Abi ko an faalaa yawaade? Na yawagol ma de, mais ɗum ɗo depuis neeɓi ko min fuɗɗum ɗo. Oɗo noon depuis, tima depuis o ƴettu buɗɗi mo alaa jaɓude waɗde. Attends d'abord, Rabbola, wallinen to fii ɗum ɗo. Mi wowli haa mi ronki, maintes fois lan haalude, mi inni ta suusu moƴƴine ɗo. Ta suusu moƴƴine ka an ɗo, faalaaɗo woosi no faalaa mooɓindirde suusu. Yo wallina hoore mum, notana hoore mum. Min ɗo naa fii suusu mi artiri on. Min ko fii golle ɗen. Golle men ɗen, en fop ɗen anndi golle men ɗen. Donc ko fii ɗum ɗon. Naa fii suusu de, min ta gooto hollitan fii suusu. Jooni problème ko woni kon hakkunde mo. Ay ko an woni yiɗa anndi hoore ma. O no yoori juuɗe haa maayda, an anndaa o. Si mbuuɗi yalti, fop wallinay si wonaa kanko. Ɓaa non on nanaali ko mi haalani on kon. On sulmu sulmunnike, on organise. Jooni non ɓaa problème yalti ɗon, annda mi to hollita. Kanko créé ɗon haa o jonnita ma, a anndaa o. Ɗin mbuuɗi ɗon a yaldi ɗon. Si ko o ɗo ɗo. Ko kanko créé ɗo suusu. So créé noon, so ɗa anndi o leer ɗo hono marchement o woni yaare goo nder gas. Mi wallinaani mbuuɗi, c'est pas parce que hara mi faalaaka ma mi waɗa ɗum ni jam quoi. Mais alaa woni heɓagol taw situation on noon, ɗum no satti. Haya hollitama ɗo ko créa e no suso a tawanooka. Ɓa ardiri o leer ɗo ina kadi woppude ma nder ɗon. Ene an ko honde tuma heɓotoo ka ma? An ko yaha o an heɓaaki, alaa, alaa no satti. Hay oɗo, ko alle o sakkiti liyargol ɗo. Hay oɗo, si innama ɗo yo walline 1 million, o wallinay nder 2 jours. An arɗo ɗo fayda hecci ɓee ɗo fof, coiffe ɗo feccere nde. An si mbuuɗi laddama, mi annda si ɗa mari gorko mo dépense, est-ce que on to naɓirta mbuuɗi? Jooni mbuuɗi ko naɗa ko yoɓeede, honto ɗi woni? Sa anndi a tinata tan naa ko susu, so wallinaali yeeya ko fallu, parce que min mi annda fii mum. Déjà mi wowli to, organise nan kan ɗo susu. Ɗo naa fii susu ni de, ɗo ko golle men ɗen ko fii ɗum ɗo woni ɗo. So jaɓaali naɓu mo o, o jonnata. Min ɗo haala ma. Mbuuɗi ko yoɓetee kon fof ko kanko tun anndi kon ɗum kadi. Ko addu sikki o alaa foolay. Arkiseeji ɗin hino ɓurda nan. Oɗo no addude ma, oɗo natti, oɗo attaque arkise lan. Ko ɗum waɗi noon arkiseeji mon ni a kaani. Ko kaana debbo. No woni no waɗirde, an kadi a watta waɗirde noon. An ko woni wo, an hay sa nawniiɗo, ko ɗo tirbitar bannotaɗa, tiɗa maayira mi ƴetta mbuuɗi min a yaw. Ara kadi naala. Fan on to mbuuɗi ma ɗi woni. Ɗo ya fawtagol goɗɗo fawta hoore ma taw moƴƴin hoore ma haa moƴƴa si moƴƴinaa fii ko. Non, tu me dégoûtes. Ɗo, miɗo e sorto acciraami ni ɗo buuɗi a yaltinayɗi ma a yaltinaɗi kan hannde fof ɗen gollude aɗa anndi golle ɗen no woni. Ije, waɗ doy. Mi watta doy. Aye, aɗa anndi goreejo ma no wayi ɗon affaire ko buuɗi sa ina addu waɗa. Ɗiɗo mbuuɗi so yaltinaani on fof ka sariya woni e yaade. Tawi wallinaali. Ɗiɗo mbuuɗi min ɗi yaltay. Sorto jokka haaju mum. Ari am mi accitimo yaa ko faalaɗo. On ko ka kala ko faalaɗa nan ala addu ko ala foolay. Min ɗi ɗiɗo mbuuɗi ɗi yaltay. Waɗu doy. Sa waɗi doy, sa heɓi mo ni ni ko sariya. Ko jonnal mo anndu ala. Sa ƴetti mo ɗo ni ni a maroyi. Ko marɗa ma ton ko tongo jonti ma mbuuɗi ma ɗin. Ka ko so golle o heɓi mbuuɗi o joni. Kayno mi ƴantiri mo ɗi doy piye kañum mi jeeri ha mi ronki mi hettande. Mi yee ko laamu ɗum ɗon kan. Sa nagila mi ɗon ko 100 francs mi heɓata par mois. Mi yoɓi kama ɗin. Ara déjà ko mone ɓurtani ma ton kay. An kadi waɗi doy, an ka ñamani mo. Ko doy waɗirta. Wala waɗi. A sattini o, sattini on faamo. Ko kanko woni ala waɗi sina ɗum hewta. Min ni ɗiɗo mbuuɗi ɗiɗo mi hettari mi muñotaako ɗi. Eyi, nde ɗo joni ma hay si tawi ko so inni ɗum annaali, min mira mi wowli, yehe haa o jonnitama. Mira, ka wowlu ɗum, ka wowlu hoore, a duwa ko wowlu ɗum. Hara ko yawliɗo ma wano 10 millions, o ari o addori 1 million, jaɓu ɗin ɗon taw si fuɗɗoɗa haalde figo. Parce que 50-50 ɗo jonnitirta ma, na ɗum. Mais kala ko faalaɗa ɗo, an gaya, hey. Mi wowli daande. Mi wowlaali. Hey, mira, hey, so ñawlike yo yoɓ. Mi yoɓa, tan sortaade ya. Anna yoori juuɗe. Mi tewi. Deppineri an ko ɗi wayɗa. Anndi na barki ara ɗaɓɓugol ɗo. Anndi barki ɗaɓɓaka ɗo. Yoɓu mbuuɗi makko. A baraaji kadi alaa ɗo mi yoɓata. So naɓi ma joni den a yoɓay. Ko naɓa, yo noddoya, o noddoya lawo mi. So faala min mi suɓoto kaso ngo mi yaata ngo. Mbuuɗi an ni non, mbuuɗi an faalaɗa ngo mi yahay. Mbuuɗi an ni kaso ngo faalaɗa ngo mi yahay. Mi so. Ɗi mbuuɗi an ɗo, ɗiɗo ɗi yoɓay. Mbuuɗi an ni min ni ɗiɗo mbuuɗi an a yoɓay. Min ni mbuuɗi an ni a yoɓay. Mbuuɗi an ni yala, yala, depuis combien de temps no joytiri? Bo an joytiri ko ɗon. Min ni wattan. Ala. Joni en yiya. Mbuuɗi ala. Min ni joni en yiya. Ala. Mbuuɗi ala. Ɗum waɗi. Est-ce que ɗon suti hoore ma? Habi, on faala yo ɓe fermanan ɗo. Ari joɗɗa ɗo, ari joɗɗa ɗo. An joɗɗa ɗo. Eh? Honɗum woni fii ɗum ɗo? Honɗum woni fii ɗe gere ɗo? Ko honɗum woni fii ɗum ɗo? Eh? Iɗo wawi organise de sere acco ngala ala ko piro sina ara ka baran ɗo. Ko honɗum fano? Ko ɓe ar ɓe sogana lan baron. Awa joni gere ɗen ko hakkunde men enen ɗo to toon. Parce que on faala yo ɓe ar ɓe ferma baran on ka. Ko min addoto on fermude. Onon ɗo ɗiɗo. Ko haɓɓe ma. Eyi, ko ɗum problème. Ɓayna mi fenulan ɓitti. Ɓayna mi fenulan wullude. De ɓerndam waalaaki. Pellet lan ñaamude ko mi faala. Kono ɓerndam ɓutta. Ɗum ɗon noon ko sabu honɗum ko ɓayda wullude? Ɓayna mi fenu. Lan maapi moƴƴalan. Kono ko feƴƴi kon feƴƴi. Ko min ndaarata jooni. Muññoɗaa kadi. Min mi anndaali hay kun jiwu ko dugula hun. Hari mi anndaali, lan wiya ɓay tun ko paykun ko boobo. Mi sikkaano o yooriino gite. Ko min waɗu ma muñal. Nani? Ndaara lan min neene ma non jooni. Ko min bonni mi watta. Yee! Jaka naa ko jarbi kon fof woni kaŋŋe. Min mi sikkaano kun jiwŋe ŋari mum fof jaka ko dugulaw mum. Anndi ɗo neene problème o fof. Fayda min heɓaali ko mi wiya. Alaa ko wawɗaa. Alaa ko mi wiya quoi. Few. Min ni on si ɓe jombugo ka famille. E na ella. Kono problème no toon. Ko fiyanu men hara yawitaare no woodi. Ko nde yawitaare noon no woni, duwaa ka aanugol tele makka dewgal. Ka dewgal, si yawitaare no woodi, e marsa baya. Jaka ɗum? E son femme. Mi la hoɗi no tiima. Mi waɗi moƴƴuru, parce que ko min ko e makko, ko mi neeɓa yiide haa hannde. Ko mi neeɓa anndugol. Fayda hari mi acciti. Ko kanko waɗi amin sukiti juulugol. Kadi toon mi weltaniima. Fayda njaram on kadi mi acciti yargol. Ha. Ko sabu ɗi noon piiji ɗiɗi waɗi haa mi jonni mo confiance. Mi jonni mo teddungal. Mi décide. Bonni. Mi inni, mi heɓataa sigo o ɗo. Ko wulli ko fof plaide porte. Mi wullitataa ɗo. Kono jaka naa ko jalbi kon fof woni kaŋŋe. Ko noon, ko noon, kono terto. Eey. Mo neeɓi wullude mayɗo, sa hakkilaani, ɓe nayi ko a ñaami mo. Selu few. Selu, ko min wulli ma fittante gonɗi. Non, nani nene. Ɗo hannde kadi o sinaar ne woni ko selle. Few. Juulu toroɗaa Allah. A nande, selu. Ɗo jokkatala souci parce que waddi e ayde ka nduɗi heewuɗi fayda. On nolti ko mi ɗo fayda ɗum anndiɗa. Ɗum feeti ñalla na fiyo programme ɗo feeti kala. A feetata. A feetata nani? Feetata jokko haaju ma. Ko ɗum anndi ko ɗum oya gore ja hoya fuy haalanan no. O yiɗa o ko mi naati jommugol ka ɓeɗɗo. Wo juɓɓen fayda hoolaare alaa gaa. Ɓe wattima menen Europe ɓe jas ko ɓe wara ɓe njiya ɓe wattima menen ko men feetuɓe. Na fof. Ɓe wattima menen fus men annda. Ko ɓe utilise men ɓe ƴetta buuɗe juuɗe amen ɓe ɓokka worɓe. Ko noon no hulɓinii dey. Woɓɓe e maɓɓe no hulɓinii. Ndaaru goɗɗo no ƴama ɗo hakkunde ñalla mi nano hanki ko maaki. Ɓe ƴami mo haa moƴƴi, ɓe teŋi mo 20 millions. Honno waɗan ma? Ñande weeta e peeran wo mo yaade ko njaatigi makko. Sabu 20, sabu njaatigi bonnanii mo dewgal ngal 20 millions. Teŋe, honto yiɗaa ɗum? Hannde hannde ay 2 millions so ɓe toŋii ma aɗa yetti Allah. Wallahi. Ene haabi. An ko honɗum waɗuma? Ko honɗum yewtitti ma? Hiɗa yaha tun ɗa yaha. Ko souci honɗum marɗa? An tigi ɗa anndi. Ɗa anndi ko mi acci ɗon nena mi yarɗo. Mi jottaako ɗo mi wona ɗo ñalla. Hara nena no jooɗi ko no ɓitti mi annda si ɓe heɓude ɓe ko ɓe ñaama si ɓe alaa heɓugol ko ɓe ñaama. An tigi ɗa anndi ɗum ɗo ko souci buy taw non. Anndi min baabi ŋa wuura. Sey mi ukkike ɗum ɗo, ko sabu sonja on ko suudu ton addi lan haa mi naati ɗo. Jooni non mi lanndo ma. Ko si a yari ko ɗum ɗon hare, ko ɗum ɗon ñamminta ɓe ka ɓe woni. Ko si a fiimi ko ɗum ɗon ittata souci ma o. Ma si a yalti a anndaali ko faalaɗaa ko ɗum ɗon ittata ɓe e tampere ka ɓe woni ton. Ɗum ɗon éloigné lan e souciji buy. Wa bolan non mi haalan ma huunde wootere. Ɓe innay ko feƴƴata, ta feƴƴinor, ko affaire aduna ni. Fewndo ka waawuɗaa ɗon, ko fewndo ɗon immotoɗaa, wakkilanoɗaa hoore ma, gollaa, golliraa ngurndan e mayde. Parce que jooyaagal, muybal, ɗum ko ko feƴƴata acca ma ɗum. Si a immaaki darɗaa fewndo ɗo, ko ni ni waawataa wallude neene ma, ko ni ni naɓantaa ɓe mbuuɗi, ko ni ni sutanotaa ɓe, ko ni ni waawataa ɓe dankagol. Alla dandu si ɓe maayi fewndo, waɗaa honno? Si ɓe maayoyi ittaa sadaka. Wonaa solution woni. Selu yarugol, selu susinnagol, immo wakkiloɗaa. Non no tawruɗaa non juɓɓen ɗo fof, an kadi wakkiloro non. Huɗi ko heɓuɗaa hu, ta añan ko naɓanaa ɓe. Mais an ko goɗɗo yima oɗa isolé seul. Hiɗa yara, hiɗa fima, ko honɗum ça, ko honɗum ɗum ɗon, ça sert à quoi? Puy, a ɓurtay tun woni, an kadi hosana hoore ma nawnaare. Hara hannde kay sa heɓi mbuuɗi na fii dankagol goɗɗo, ko fii hoore ma. Parce que a nani a yanganike o goɗɗo taw ko fii hoore ma ɗo. Min ko mi innata ma, change o jikku ma ɗo. O jikku ko wonɗa ɗo, na laawol wonɗa. Change sa jaɓi, ɓeega no woniri non. Ƴettira non exemple. Ndaara, an tigi ndaarana hoore ma. Si tawi avant e jooni aray ko gooto. Kono change ɗum ɗo, a gayni bonnude hoore ma, a gayni lancitagol. Ok, ɗum ɗon, mi ndaara fii ɗum ɗon. Anndi yargol ngol ni, mi waawata accugol ɗum ɗo tawa. Ɗum ɗo wallata lan piiji buy, tu vois. Kono mi ndaara. A ko ɗum ɗo non won ma ukkude. Ennemi ma on ko o. Premier ennemi ma on fewndo ɗo ko ɗum. Parce que en tant que a accitaali ɗum, haray fus alaa waɗde ka. Sa jaɓi selu ɗum, alaa nafa. Kono non mi waawata ma, mi jonne conseil en tant qu'ami, en tant que bon ami, en tant qu'une sœur aussi. Je vais regarder. Tonton. Ko ga? Ko ga? Yalle jam. Jaaja. Ɗay jam. Jam tun. Jam tun. Awa. Nana ga. Jam tun. Ina jullere. Eya, min mi wernay hoore am. Wallahi, hari miɗo yaltude salligano fana o. Joni muggu. Ah, wallahi. Nana ga. Jam tun, nala ton. Jam tun. Bili koy. Moyjo. Awa. Moyjo. Bili na aden. Jaaja bili na aden. He, he, he. Wiimi. Bili paykum men kum na aade. Ne. Porto ɓe gaynimo yiltude hakkille ɗen fes. Ka ko an woni wiide Bili tar hiwro ka on. Ee, mi suusu ɗum. Min mi seedaali e musidal ngal ko Bili. O, wata ƴamren ɗum. Bili no waawi wonde yontere hara ardaali ko an hiwro lan. Na ko celli labaaka. Labaaka few. Bili ko duwaaɗo lan ɗaɓɓirde barke. Few. Ka woofonde e makko. Ah. Kono muñño, nani? Paykun yiyata. Few. Wallahi. Mawɗo no jooɗo ɗo yiya ko woɗɗi. Paykun jaɓa ronka yi. Ronka few. Yo Allah hawrindin en saaba na. Mi anndine Billi. Naam. La mari musidal few, mo mari nene la, kono wa ma haala. Mi anndina, so mi hooti, so mi maayaali. Naam. Ay pellet, mo kala e mo anndi on, mo kala e yurminoo mo. Mi anndina, a nani? Awa. Awa. Ko fii kañum Billi addi mi. Korna tana. Mo goo ɓattike tana. Allah dandu en tana jaaji. Allahumma amin. Paykun kun ɓittike. Paykun kun ɓittike, paykun kun tampi. En ƴamani Billi laabi jelu. Dewle ɗiɗi ɗen ni. He, fusu moƴƴaali. Yo. Oya tuma o ƴamani hoore makko sonkanɗen mo kono yaari ni. O ari ga wiiɗen ko enen waawi moƴƴinde, ƴamanɗen mo boniri ni. Mi faala yen ndaaran mo kadi. Aw. Nani? Aw. Mi faala yen ndaaran mo. Na ella. Aw. Wona ella. Kala ko Allah waɗi ko aduna ɗo no hawri. Joka ɗum. Bili, alaa ko hawken Bili. Hayo seedi ɗo e 20. Ko ɓiɗɗo men. Ah, moodi. Bili si o resa, ko won ɗo, haray haa jooni, hino manki. Manki, haray ko jiñe. Haray no manki. O woni makko ba wo, si o resi. Yalla. Ella alaa, koko moƴƴi e ko ɓuri moƴƴude. Yo Allah moƴƴinan. Amiina. Yo Allah okku Bili sonnaajo mo waata wondude e mum. Amiina, ko ɗum mi tori Allah. Kono noon, sonnaaɓe ɓen hannde, jiwɓe fewndiiɓe ɓen, ɓe wonataa ko dewgal goy.